li buzo kange torbe gorko mondulu maji funebe golle kam e darde ma joddi pewi wakto je asapo tengu rengu ko de jodi do e damorgo lidi men Senegal dino wakto je teska ma tonto dingiral yibbe charno jalalu dine ba wakto je asapo bili hojom goto tonto wuro men wiatengo sincana tongudi en celemini de nangal besgu sincana tongudi nabe to bawi jokade di jokli nay windere ko be nyaago jumiral subhanahu wa ta'ala pulan wajo kadi jokli nay windere yattaw moni kala finino celle cuftale ban be pini e bukanode café touba bebe atay bebe kinkili babbe belaji samba puleje moni kala eni jirodo jomiraado subhanahu wa ta'ala wa iran mada sabbi wala da habbi kabruje demgal pular caggalde gonden e ndudo lere wete no boy balde mudum no gas e tati tengo rengo hitande ujunaje didi e no gas e goko ni hawri e leru tati biir kono ina hawri e nyallande mawbare woni nyene talata be nyaago jomiraado subhanahu wa ta'ala humpide bon tawru mon jamtel lele kisale yajende caggal den jabdon mbaddo den alji samba yare ketom caggal dille e dirali buje e bujade e non de wasa tawde mon hen ha mbawen yottu yaade to pare ba siraji gardeni kaburuji men holto pudorda ceerno alaji amadou tidiani ba hadi fa teddudo mo medina gunasa ombo tawe don to wuro men teddugo medina gunasa heppu bilambe jida holton jabanta atuga e la morgo lidi men Senegal le gal biete gal charoye gej holitamade won awobe nati e gej ko be jaltidani e pitali babe babirado e sukabe murum dido holitamade babirado e bium goto kawri hen e la jalkide men diam kono goddo ha joni nan e dabbitede kono suwa yite hollo babirado wide o wiide de ko malik nya biddo goddo dewde hen on kadi wiide ko lamin nya holitamade gila nyande mawnde woni nyande aljuma be nanno e gej tagalde teskade ngore gada ti wadde didi mata mbide ko yeso buri dum ade nibe sankare caggalonde be jehi hultamade ko woni balde be jita ka caggalonde goski odo betedo malik nya woni babirado tawa tonto gide tonto ngoral ngor hultamade odo sade be e dabbide goddo kono holitamade be keddima e ndiyam wadde woni dañani cakkudi kanyumde heddima hen yo Allah yurmo yafobe heppo bilambe jita holto jabanta yabanda tonto diwan bo jarem holko jida wiide japuno fe hettade mi fira mi faccira ha mbawa famde e ketto kido bangi noppi ma caggal nonde teska hultamade e tonto diwan bo jarem caggalde bedo de liggotobe e ndiyam won galleje dibe gaddanno facture e amo samolo ren dum don non caggal nonde teskade odde ko facturaji ma to facturaji ngoni balde e bandu men ha happu kapparano gasi hulitamade ben kebani yobde ma taw ko ngakkende kopareje caggal don wabe am sambolo ngari kale gaddi a kale mumen e kuppude dido no rube nyaaji hulitamade jomen galleji ngoppitan ko habe naati kanyum kittibe caggal pibe habe batti darde to gotel ko don be dogi be goppi motoji mabbe wadde non ko jam jare hen jam onono diggotobe e ndiyam heppo bilambe jita holto jabanta yabanda tonto diwan mo Tambacounda holko jida wiide caggalde teska hayso won rewbe wurbe e mandaji taw non ko telfonga tan biya addoy kalisa mi neldima kon ha joni won heddibe e wurde e dole mumen e wurde hede besgudu meden caggal nonde teska be de sey be pini e der wuro Tambacounda be jaltata e der wuro go be jahatu wayno kaaje do be gona e azdekaaje e sedde be garta be jeey be do sohlube mbaaw hen kadi wurnude besguji mabbe gilato jangirde mumen hani kadi e toppitade a dépôt suji mun taggalo worbe mbay kono Abdoulaye Diallo ni tata e ɓuri battata e nangi wadde holitamade rewbe diwar bo Tambacounda abe jokki wallodirde e worbe mabbe e to payane hani e jangde a sukabe heppo bilambe jita holto jabanta yabanna tonto diwan bo salalatu holitamade hanki ko hulbini woni do wosuka bas ton fitare mum e jam o haba walla ala waru jam me min woni kabro enquête da e hettade caggalle teskade o wonno koy jogde e ko sari do jogino o nawi gotolo arti o murto gado holitamade ko ton o boy o artani maro yimbe galle mabbe jehi darode holko sabi ha joni kay artani caggal do be jehi be holitamade be tawi ko mo wasi fitare makko be ganda ko barade be ganda ko jibra subhanahu wa ta'ala a ƴetti fitare makko dum wadi ko tonto diwan bo salala ko holitamade goski kina wama tonto diwan bo raderu be jewo tawi ko barado walla ala ko jibra subhanahu wa ta'ala ƴetti fitare dum wadi ko tonto diwan bo salala tu hanki heppo bila benkita holto jabanta yabanna tonto diwan bo babba garasa e ko wuro wiete non holitamade kabe de hanki wonno nyala moyin gollo ndiyam kono ha joni abena kollita mette e cadede mabbe ha joni e don ko be nguri be kollitide hande babba garasa buri wondude don ko haysini
hay sokko e cuuɗi cafriɗi hollitama de tawi debbo o ɓesni ina gasa wonde jogo caɗele an docteur o jogoɗa caɗele ko lawƴirɗa juuɗe ma e ko nandi hen ɓe kollitide ko bidiŋaji ɓe mbawata addude ɓe mbaɗa ɗon hollitama en wuuro wiyetego Baba Garage ina teska e ŋakkende ndiyam hippo ɓiɗa beccita holto jaɓanta yaɓanna tonto o diwan mo yaɓanna tonto diwan mo parka yaɓanna tonto diwan mo Parcelles Assainies unité no gas e joyi kamɓe de hanki ɓe jalti e deƴƴere caggal hankiri wonno ñalam moningol e ndiyam e dunde babaran me kamɓe taweteɓe ɗo e lamorgo leydi men Sénégal galle biyatengal Parcelles Assainies unité à 25 kamɓe nde ɓe kolleti ko tataɓal jamma ndiyam arata e ɗiɗon no rubeñaji mabɓe si ha woni 2 heures de matin ko nden hakkude ɗon e juulal fajiri ko nden rubiñaji mbara ndiyam wadde kamɓe ha joni de aɓene guuri ɗeɗon no caɗele caggal nde ɓe deƴƴe ɗiɗon no bojji mabɓe garan Dakar e ñaari tali kañumen de kañumen goni e hollidde metti e caɗele mum ɓe tawi a ƴeewi de kamɓene ha joni aɓe gondi e ɗon ko hippo ɓilam bencita holto jaɓanta yaɓanna tonto diwan mo Wélingara holko jiiɗa wiide Wélingara ay wona Wélingara ferlo ko Wélingara Casamance caggal kamɓene de ɓe kolleti kamɓe tawateɓe tonto diwan mo Wélingara ɓe tawi a ƴeewi oɗo sahade ñawa safra wona hunde wemde caggal noon nde teska leɗɗe kaɓatonoɗe ko wiyetaji samba corona woni leɗɗe ñakko gadduno toon ɗe gasi ha laaɓi ceer saabu ina teska ko wayde Médina Gounass Carrefour Linkiring ɗeɗo guure kala mbaddi ko e Wélingara no saabi de gardiɗo hôpital o holliti oɗo sahade tawi ɓe ballama e leɗɗe ɓe gañani kono noon ine kadi ɓangguine ɓe mbide so lewru daratoɗo fandu hollitama de ko nden dat leɗɗe ñakkorɗe gasata ko kamɓe kaali wona enen kaali wodani nelaɗo ko yottinde hippo ɓila beccita holton jaɓanta Karim Meïssa Wade eyi kankone de o yalti e deƴƴere holko o wi walla holko waɗi ko waɗi eyi ko ɗum ɗon jiɗen artude caggal nde teska o yaltini ko ina abbo otoji 16 taw otoji ɗon mbiyete ko Alhaji Samba a 88 eyi hollitama de o nder ɗiɗi parti maɓe yo mbaw kadi immitinde parti o kala sa mbawa yaade e guure wadde campagne ijjam honde Sénégal yaltata e dawrugol kamɓe kala hitade ko dawrugol ha dawrugol tawta ɓen wadde holde ɓe liggoto leydi ndi hollitama de Karim Meïssa Wade one ligguina abbo e 16 otoji jaaduɗi e jaman tawɗe mbiyete ko o 88 hippo ɓilam bencita holto jaɓanta leydi Sénégal natti jeyede e ɗeɗo leyɗele sappo taw ko limitenoɗe woni leydi potal e leydi démocratie hollitama de Sénégal yaltinama hen caggal nde teska kala ko laamu sini hewani ɗoftede e kadi wona ɗum noon hollitama de e kadi Sénégal salade semminde debati gorkati hippo ɓilam bencita holton jaɓanta o biyeteɗo Libari Sadia hanki o darinoma e yasu ñawo ɓeɗen gaddi kanko e Assane Diouf e Karim Huha kamɓe kala de oɗo saɓe gonno ko e dumberɗu kono hollitama de hanki o dariɓe ɓe mbaɗi namde e jaabo wuuƴi kono hujjikkintoɓe mbo woni an wokaji makko mbaɗi ɗaɓɓade nde o wa rokkede a Liberté provisoire est ce que ma ne walla newota kono ina ɗaminade ma o woppe hippo ɓila bencita holto jaɓanta yaɓanna tonto diwan mo Fouta Kumba yimɓene holko jiɗɗa wiide caggal ɗon nde teska holtama de ha joni yoga e guure keɓano ko wiyete rafi coronavirus kono ina wiya tawi noon yoga e guure keeɓi so wona tawi yoga e guure keeɓi ko Farba Ngom adi toon caggal ɗon nde teska de kamɓe ardeɓe poti hadde yimɓeɓe e moɓodiral kono hollitama de Farba waɗi toon miti kewɗo yimɓe e dillere wadde no hollitama de tawi a ƴeewi kamɓe wiyoɓe yimɓeɓe yo cuuro kala esa kamɓe est ce que ɓe cuuri wadde tawi wiyama won guure keeɓi toon corona hay goto addani noon so wona Farba wona enen kaali ko jayndeji a bindi gonɗen e jangtade hippo ɓilla beccita holto jaɓata hajju o makka e ina ɗamina ma waɗ kono ha joni de kamɓe ardiɓe hajju ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe ɓe yimɓeɓe yo jaaru hen jam woto jaw wertude koppereji mumen haɗe perdude saabu ha joni ɓe keɓani haqiqa hajju ma waɗ walla waɗata waɗe noon moni kala de yo jooɗe e koppereji muɗum daña woto wi ina yawa wertude ina gasa wonde wonto mbatta koppereji ma wasa wadde koppereji ma mbasa a newade hippo ɓila beccita holto jaɓanta yaɓanna tonto diwan mo Kolda holko jiɗɗa wiide holtama de ɓesgu Kolda ko sukaɓe hewɓe sembuɓe e demal kono ina teska tawi demal gasi hen hewɓe kadi gonata ko e joɗade e damuɗe galleji ina mbaɗa attaque no saabi de kamɓe nde ɓe kolliti aɓe cohli wallede e toɓe nangui taw wona tan to ndungu ari ɓe kuccana guesse so ceeɗu ari kadi ɓe gona joɗiɓe wadde hollitama de haykiɓe joɗɗima e oɗo ministre biɗen Abdoulaye Bibi Baldé on wi inchallahu mamin mbaɗa hen komin
min mbawi so hawre wiide Allah min mbiyata onon kala ma on kepto nanguɗon no kono ma min balla feere hay ko heewi hen kom heɓato nangi kala essa ɗum noon hanki nden jonde waɗi toon to diwan mo Kolda e tawtorede Abdoulaye Bibi Balde bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo almudel ceerno Jalaluddin basiraji haddi e mone humpito e ɗemgal pular ko yimɓe feewi ko ɗumen jettiɗum jomiraɗo subhanahu wa taala timmuɗo timmiɗo kala ko timmi rutte timmi e nder timmal muɗum ko manki ngaki ko noon onon e jaɓande min gantu saabu innama adde e sifrade ɗon mo ardade heddade garduɗo wirtade battintoɗo e sintede on so waɗi hunde ngakitano jombani hande holto nayorɗa bandiraɓe hanki ko needi hande ko garten ko to banggue needi saabu so tawi en ƴeewi e wiye jikkuji boni ko needi ndi woni ndi garɗani saabu hanki ɓiɗɗo e jawdi koko rendano kono hande ɓiɗɗo wonti ngaalu keeriɗo so tawi ko baba hula e galle baba joɗaki nana ƴeewa no barme natiri jeyge nana ƴeewa no galle darori on est ce que ine wawinede ɓiɗɗo bandiraɓe on kañum anda ko woni e galle garto e galle muɗum wonat ɗon koɗo saabu kala so jomum ari wiide in hoɗe ko watta wadde firti kanko o jeeyaka ɗon wadde jeeyaɗo no holko foti wonde darde mum ɗum ko to banggue rewɓe ɗo sukaɓe yoɓe nehɗumen e neddi moƴƴiri kono wiide tan ɓeɗe bamala ɗo wani jiɗɗa wade hanki nde moƴƴunode so tawi en ƴeewi en duttima hanki ede moƴƴuno hay sinno koto banggue ñamdigal sukaɓe kewno sornede ko e nder mawɓe holko ɓe cornirte hende ngam ɓe mbawa joɗade jonde wadde fayida nden suka suusa ñamde ina mawɗo ina haala ƴetta guite ma dara mawɗo a suusa ñamde taw annanganede hal kono hande noon sukaɓe batti joñede no beela kala yo ñamru wadde ko noon ɓe mawnirta wiyeede noon so wuuri ma naf ɓuuri wiyeede so mawni ma nattu ina mawna wasa nattude caggal ɗum ɗon waɗa kay muɗum wadde jaɓen rendede sukaɓe ɓe to banggue nedi so tawi an poɗɗo needo an ka jaaɗo anne an debbo keddidiɗo e sukaɓe hay sinno rewɓe sukaɓe ɓe kulani debbo o jinnaɗo mumen eɗen gandi jinnaɗo debbo no wayi ɓiɗɗo kono yo eto koddiɗo makko gonɗon o wawa wallude debbo e nedi sukaɓe saabu soɓe moƴƴi haade goɗɗo naftorade ko kanko atto naftorade soɓe boni haade mabɓe woynude goɗɗe ma guite makko ngoye cimcim wadde noon kala e saaha ballodiren e nedi sukaɓe suka woto jeeɓe nannude ɗum koko ronkana tengol ɗon konngol ine heewi hande e jinnaɓe rewɓe ɓe suka heɓani duuɓi 6 7 ha yaɓanma 10 nanna ɗum an ka donkanaɗo hankadi wadde firti kala no o wayi aɗa wela no wayni wadde ko ɗum ɗon woni kala e saaha ko jinnomi hande ardude nden hen sukaɓe neddi moƴƴiri kono so tawi en mbiyeɗe goppaɓe e bellanteje mabɓe ene gasa wonde mabɓe goynu meɗen to en cikkano wiyede ko ɓi kaari ine moƴƴi par ce que neɗɗo kala ine yiiɗi famnorade ɓiyum neɗɗo tinno ko sago mum moni kala ɓiyum ɓuroɗo ɗum kono noon kala e saaha waddate ko guilane woni cukalel wawata yaadude e mawnide hen kala e saaha so tawi galle ukkani sukaɓe ɓe ñamdene mabɓe joɗoro ni nangu lahal sor juuɗe ma ha laaɓa so mawɗo ina haala woto ƴeew ɗum kono noon soɓe goppama e bellanteje mabɓe ɗum woni ɓe jiita ɓe sukaɓe coyno koɗo ara e galle tan doga nanga e jiifa muɗum walla mbiɗe poste muɗum rokkam bus sappo rokkam bujjoyi piya cukalel taw ko an toon cukalel ne cukalel guila hoɓɓe garani kono on jarama e kettuki